Oɗon ketto weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa e yewtere muɗum Tufnde Ganndal hakkunde men e Ahmad Tijani War, lollirɗo Fuutanke Ly. Ahmad Tijani War, namdal gonngal paangal e maaɗa, ko hol saɗeende nde fedde heblo sukaaɓe Afrik jogii o sahaa, toon to ngannduɗaa ko woni dowla Italie? Ko ardi fof on calminaama, banndiraaɓe musidɓe, kadi e weltanaama tokoram Ahmadou Moussa Anne, Seydi Anne a salminaama, a juuraama giɗo. E namdal ngal namɗaa ngal, caɗeele ɗe ko nii mbayi, hol noon batte nganndanɗaa hoore maaɗa, nde wonnoo nde min ngoni, nde ndenndintumi batte heblo sukaaɓe Afrik ɗo Italie ɗo. Sukaaɓe ɓe ɓuri nootaade min, sukaaɓe ɓe kadi ɓurmi jokkondirde, kadi ɓuri heen heewde sukaaɓe ɓe ko arɓe laaɗe. Kamɓe nde ɓe ngari nde, nde ɓe kaalnaa ɓe paami, ɓe pelliti waɗde heen jawɗeele maɓɓe e warñeende maɓɓe haa no haanirta ni. Caggal majjum noon, hannde noon kono wiyee ancien ji leydi ndi, woni ɓe tawɗen ɗoon hannde e leydi Italie e wonɓe tawen ɓe, woɗɓe kadi tawen ɗoon e leydi ndi Italie. Ɓeen hannde e nganndanɗaa hoore maaɗa njaɓaani waɗde heen kaalisaaji mumen, njaɓaani waɗde heen buuɗi mumen. Nganndanɗaa hoore ma, so tawii noon wonti nganndanɗaa hoore maaɗa ko ardiiɓe ɓe, woni fonnooɓe ardaade ɓe, mbaɗa heen buuɗi mumen, mbaɗa heen warñeende mumen, kañum en ngoni njaatigeeɓe. Ɓe njaɓaani waɗde heen nganndanɗaa hoore maaɗa buuɗi maɓɓe, ɓe njaɓaani waɗde heen warñeende maɓɓe. Anndi ɗum kadi ɗeɓa hamnade seeɗa. Hannde oɗo sahaa, caɗeele amen ko ɗum ɗoon. Worti nganndanɗaa hoore maaɗa sukaaɓe dariiɓe nganndanɗaa hoore maaɗa yarlitiiɓe waɗde heen nganndanɗaa hoore maaɗa buuɗi mumen e jawɗeele mumen, e nganndanɗaa hoore maaɗa e warñeende mumen, ko ɓeen tan woni nganndanɗaa hoore maaɗa woni ɗo ɗum waɗata. Ɗum tagi noon oɗo sahaa emin njogii programme. Hol on programme? Ko yiɗde waɗde nganndanɗaa hoore maaɗa projet taw wonaa tan heblo sukaaɓe Afrik. Heblo sukaaɓe Afrik o taw nganndanɗaa hoore ma ene yahde projet taw emin mbaawa jokkondirde e GIE. Taw ene waawa waɗde min ballal, waawa waɗde nganndanɗaa hoore maaɗa, wooda ko totti min, wooda ɗo min nangti, taw wonaa min pawaaki tan nganndanɗaa hoore maaɗa e piygol. Ɗum woni hannde feere amen e anniya men. Kono noon ɗum fof e waade noon hoto amen yettaade ngal ɗoon jaɓɓal, mamin ƴeewa waɗde kayitaaji ɗi, hamin peewnata, hamin ngayna e nder min mbaawa waɗde ko min njiɗi waɗde ko. Ahmad Tidiane War, e siftinde haa jooni njooɗiɗen ko e Ahmad Tidiane War, lollirɗo Fuutanke Ly. Ahmad Tidiane War, gila Italie haa France, États-Unis, haa toon to ngannduɗaa ko woni Fuuta, walla mbiyen woni Sénégal, Mauritanie, Mali. Fedde heblo sukaaɓe Afrik ko fedde mawnde. Hannde o, Allah hokkiima fartaŋŋe noon arde, hawrude e batu toon to leydi Mauritanie. No njiiruɗaa leydi Mauritanie no liggortoo fedde heblo sukaaɓe Afrik ni? Mbele, so tawii yerndiri ɗum no fedde heblo sukaaɓe Afrik liggortoo toon to Italie, ko holko mbaawɗaa heen ɓetande yimɓe? Mbele, ko fedde heblo sukaaɓe Afrik liggortoo Italie ni ɓuri yaarude yeeso, walla ko fedde heblo sukaaɓe Afrik no liggortoo ɗo e Mauritanie ɓuri yaarude yeeso? Holko mbaawɗaa heen jaabaade? E jaaraama tokoram Ahmadou Moussa Anne, a salminaama, a weltanaama no feewi. E naamndal ngal naamndiɗaa mi, so tawii a naamndiima heen naamndal, mboɗo waawi heen jaabaade, nde wonnoo mi hawri e batu heblo sukaaɓe Afrik mo Mauritanie, woni Nouakchott. En kawri toon e ceerno men, Ceerno Boubacar Gaye, e au passage mi salminoraa mo, kanko e yaadi makko e wondiiɓe makko e wallidiiɓe makko. Min kawri toon, nde wonnoo nde njahammi, nde njaaram ko e musidɗam, giɗam, kadi yantude e ngannduɗaa hoore maaɗa joom suudu am, enen njaadi toon. Min tawi toon eɓe nooti nootal timmungal, kadi e paayodinngal, ɓe ngari, kadi eɓe piya. Min kam no njiirumi ɗum ni no waɗi avenir. Mboɗo jogii heen yaakaare. Ɗum kadi ko weltaare. Mboɗo wiya kadi so tawii kadi pelle ɗe fof mbayi kadi no ngal yaara ni tan, no njiirumi ngal ni, ma waɗ heen ngartam. Kadi mbo sikki heblo sukaaɓe Afrik ma dañ ko yiɗi ko. Amadou Tidiane War, en kaalat ko faati e bannge fedde heblo sukaaɓe Afrik e mbaadi kuuɓtidinndi. Allah waɗi ko aan ardi fedde heblo sukaaɓe Afrik o sahaa toon to Italie. Mbele e ɗo ɗo ngonɗaa, mbiɗa anndi kam ko ka jaɓɓuɗo paɗe maaɗa pour ruttaade toon to Italie. Mbele ñaro wonde so tawii Amadou Tidiane War artii ɗo, ene fiɓi yaɓɓude koyɗe muɗum, yaha Kidira, ndaaroya siège, maanaam galle ɗoon ɗo ngannduɗaa ɗo wiyaa ko ɗo fedde heblo sukaaɓe Afrik jeyi. Mbele ɗum ɗoon ene, aɗa waɗi ɗum e programme ma e voyage ma paaɗo so Allah jaɓi? Seydi Anne, a salminaama, weltanaama no feewi. Ɗum ko huunde nde njinnoomi waɗde ni, hay ngol ɗo laawol njinnoomi ɗum waɗde. Ma taw aade e feere mum, Allah woni koddiroowo. Hoddiraani, yamiraani, yo mi yetto toon ngol ɗo laawol. Kono noon haawnaaki noon, sahaa haaɗaani e wootere. So tawii nguurndam waɗi, cellal waɗi, baasal leeli, ɗum ɗon fof kadi ko huunde waalde e ɓernde meɗen, kadi waɗooɓe ɗum, inchallahu taala. Ɗum kam sikka alaa heen. O sahaa Allah addiima, si a ndaari situation ŋaaji ko faati e bannge pelle ɗe, e nder jookli winndere nde kala, aɗa heɗo, kadi aɗa heɓa banndiraaɓe ene ngara e ma, ne mbiima pelle, fedde amen ko nii walla diiwaan amen ko nii wayi. Hannde o, ko holto ɓurɗa teskaade fedde heblo sukaaɓe Afrik ene yaatiri caggal? So tawi a namdima ko namdoɗa ɗum ngal hamnade seeɗa, nde wonno fedde fof, hayso wonti yarani no foti yaru ni, welani, joomumen welani nande wonde ganduɗa hoore maɗa, nde ɗon yacca caggal. Kono noon, min ko mbasiytomi tan, ala hen yacirde wonde caggal, ala hen kadi yacirde caggal. Ko mbasiytomi tan ko di courage, ala no wata, ala no bonnirta, ala kadi no heɓitirtake. Kala hen kadi ko waɗa tan, anniya fiɓa tan, ganduɗa hoore maɗa ko yiɗa ko e ko soyna ko fof ma yetto e dow juuɗe meɗen. To kadi a jaɓani namdal piège, comme banno noon piège, comme tuufinoɗomi, kono a jaɓani jabade mi, ɗum noon, wonnoon ka tuko mbiyata ko ka neɗɗo baɗɗo intelligent, machallah, ka neɗɗo paamowo law. Ɗum noon, en gartat toon to Italie. Italie, beele Amadou Tidiani War, ɗamini tan ko wonde hoorejo fedde heblo sukaɓe Afrique, hande wiya min kaarima walla min natti sohlude min walla ala. Amadou Tidiani War ni fiɓe ñalawma goto, darade e tabal walla yeeso yimɓe kala wiya mbaɗen vote, mbawen, waylude gardiɗo, comme no leyɗele démocratie mbaɗata e nder windere nde. Beele ɗamini ñembude ɗum walla ala, an ka président en vie? A jarama Seydi Anne, ngal namdal ne weeli kam no fewi, kadi ko hunde nde jinmi namdede, Allah waɗi kadi a namdimama mi. So tawi a wone hunde, gila ɗo andaka ha andama, ha yimɓeɓe ndenti ha waɗi reconnaître dans le pays. Ɗum ɗon ina moƴƴi hen, ganduɗa hoore maɗa an ene wayno ɗon tan yona. Min, so tawi ko min kay, min kaalowo, min Amadou Tidiani, min ɗon tan ene yonami. Saabu holɗum? Weedimi tan gandanɗa hoore maɗa hay hunde wonani, hay hunde wodani. Darima ha hande andama, ha hande goto yiiɗi nadde hen, ha goto yiiɗi ardade, min ɗon tan ene yonami. Te ɗum ne kadi sikki ala kadi ko mbaɗo ɗum ɗon. Nde wonno, wawi tan ko Allah, woni ko gasata tan kadi ko Allah. Ɗo kala ko jiiɗa ko luɓal, kala ko jiiɗa ko luɓal, leydi yaawi ganduɗa hoore ma ko gasata. Ɗum noon kadi mi yiiɗa kadi yettade ha won nokku, ene wiya wonde ganduɗa hoore maɗa holno gurɗa, beele en mbaylat walla en mbaylata. Ɗum noon kadi min wonko pewnami, won programme mo joguimi tan, so ɗum joofi inchallahu taala, ɗum ko mbaɗo ɗum. Amadou Tidiane War, ko ɗo uddirten namde ko fati banggue fedde heblo sukaɓe Afrique. Joni en natat namde e baɗɗe personnalisé, manam namde pewɗe ma direct, an mo ganduɗa o, a ɓortat wutte heblo sukaɓe Afrique, kono ɓorno wutte pulagu ngu ha joni, wutte Amadou Tidiane War mo andira o. Yimɓe fof ne teskima e dingirde ka neɗɗo mo hewani haala, mais so tawi a haali tan yimɓe fof jaɓat, yimɓe fof nanat, paamat. Kadi eɓe jaggirma ka gongiyanke. Holto oɗo wutte ummi, Amadou Tidiane War, ko holmo ñembata? A jarama Seydi Anne, mataw ko mbiyata ko tan ko jikku. Ko noon Allah mahirimi. Ko neɗɗo noon kadi ko mbi ko tan, so tawi a yontinii yaadu ñemtinaandu juutaa, walla ɓe mbii ma dog dow huɓeere juutaa. Min ko noon Allah waɗirimi, ko noon mahorimi. Gila mboɗo famɗi, min mboɗo yiɗi banndam en, mboɗo yiɗi hooram, mboɗo fascini hooram. Kono kadi ko njiɗmami ko fof kadi ka wonde tan koye dow goonga. So mi anndi kadi goonga o waawa ñibde e meɗen tan, mi waawa yawtude, en mbaɗa tan pirten gila law, tawa en goɗɗoyaani. Ko noon Allah mahirimi, ko noon mbaawmi, noon sifrimi. Kadi hay to njeyaami to, to njeyaami ɗo, e hoore muɗum, kono ɓen kadi ko noon nganndirimi, ko noon sifrimi. Amadou Tidiane War, haa jooni naamnde joofiiɗe ma, en njaltata heen. Amin nganndi ka neɗɗo jiɗɗo pulaagu, neɗɗo jiɗɗo kala kene ɓamta pulaagu. Hannde o, so tawi wiyaama ya wakko wutte, wutte ɓamtaare e leñol ngol, fof fawe dow balabe maaɗa, en tant que père de famille, kono mbawi hen noddirde ɗum, sabu o saha, machallah, hayso tawi en jokkirani, bandiraɓe ɓe paami, beele ko fawa e dow koye men walla e dow hoore ma ko, holko mbawɗa, beele, jimi wiide, beele teddani ha ɓurti, walla, ene hoybi, walla ko holno mbawirɗa famminirde yimɓe pulaagu e hoore muɗum, ɓamtude ɗum o saha e rendo ngo gonɗen ngo? E kañum ene teddi ha ɓurti, sabu ko mbiyata ko dogde e ŋañade teppere yadata. Ɗum ene jeyani e ko ɓeydi kadi yidde mi wadde programme am, mission am o mo tottami o ha timma. So tawi mi waɗi ɗum ha timmi, laawol darima e nder hen, min mi ƴeewa hen ɗaldude hen kadi goɗɗo, taw ko ɓurɗo hoyde noon, ɓurɗo hoyde e am min, kadi ɓurɗo kadi famde, ɓurɗo kadi finde, ɓurɗo kadi fertude, taw kadi ganduɗa hoore ma, taw mboɗo andi so totti ɗum, ene wawi nawde kadi ha ɗo foti yettade ɗo. Ɗum kadi ganduɗa hoore maɗa ko miijo mo jogimi. Pelle WhatsApp kala, o sahaa, kala to njaarɗa e aduna o, aɗa yiyat hay so ko wuro ngo yimɓe ɗiɗo, yimɓe tato, ene eso renndude ngam waɗde fedde WhatsApp. Pelle hannde keewi, machallah. Yimɓe njiitondiri, nganndondiri, paami won ko puɗɗi faamde. Hannde o, holko mbaawɗa eeraade fulɓe ɓe to bannge dental? Holko mbaawɗa eeraade ɓe to bannge dental e no paamirɗa? E min batte no paamirmi, WhatsApp o, pelle ɗe ñande fof, pelle ɗe, ɗe peewaani e batte yiyandam. Sabu so tawi wonti nganndanɗaa hoore maaɗa ko noddeten ko koye dow goonga, ko noddata ko koye dow goonga, jaraani min no mboɗo soppinoɗa, o soppinoto, o soppinoga. Enen ko fof ɓaade wonti ko noddeten ko koye dow goonga, ko noddeten ko ko enen fof ko pulaagu, ko noddeten ko ko yo en ndaro, yo en ɓamtu, yo en paamondir, yo en ngon neɗɗo gooto. Ɗum ɗon kadi ngannduɗaa hoore maaɗa o e kadi ko ɗum nodda, so a yehi ngala o e groupe kadi ko ɗum tawata toon. Nde ko noon mboɗo sikki, won heen ko alaa e goonga. Haala Pulaar en noon mbi, so rewɓe Allah ɗiɗo kaɓi e nder juma, won heen mo rewaani Allah. Min noon ko mbimi ko tan ko dental. Coppuli to, coppuli ga, ɗum alaa ko nafata fewnaani, ne sona ko sari en. Min ko paami heen ko kala heen mo ina keptinɗen tan mo ngannduɗen no waawi yahde, yo yah tan waasa yeccitaade hay gooto. Ene pokkiten tan mbaasa yeccitaade hay gooto. Kono so en mbiɗen mbaɗa tan o coppuli ɗa, coppuli ɗa, en njahata. To kala ko ɗin konnguɗi nguddirten yewtere men, yewtere nde ne weli, machallah. Namde ɗe fof e jiiɓaade e haamnaade, aɗa jaaboo ɗum no haanirta ni, won noon ko hoore hisnde. Kadi konnguɗi cafɗi ene njalta e konnguɗi ma ɗi. Sinno ko sago, tawi ko hojomaaji 30, 40, haa ni 1 heure de temps, taw eɗen njewtida, kono noon, ngam kadi kaannen ɗo haa sahaa goɗɗo, so Allah jaɓi. Ɗum noon, tokara konngol ma battiningol, tan mbaawen uddude yewtere nde. Allah jaaraama, a jaaraama, tokaram. Seydi Aan, mi weltiima no feewi. Kadi farde fof mi ñaagiima banndiraaɓe yaafuya. Nde wonnoo Pulaar ene wiya kala mo ene wooɓa, ene woofa. Kadi min nene mboɗo wiya tan banndiraaɓe toujours ko yo ɓe ƴeew rentude, mbaasa waɗde coppuli, coppuli. Yo ɓe ndentu, ɓe ngona neɗɗo gooto. Yo ɓe ndentu kadi ɓe itta hakkillaaji maɓɓe, nganndanɗaa hoore maaɗa leñam leñamaagu ngu. Ɗum ɗum woni ko mbaawmi heen haalde. Ɗo no leñam leñamaagu ngu no wari en. Ƴeew leƴƴi ɗi fof alaa ɗo tawata heen maccuɗo. Alaa heen fof ɗo wiyetee kaari ko maccuɗo. Ɗum tawetee tan ko e Haalpulaar en. Min ko mbaawmi heen wiyde tan ko yen nganndu gooto e men fof ko enen njiidi neɗɗo gooto o, enen ngoni neɗɗo gooto o, enen njiidi neene gooto e baaba gooto. Neɗɗo ɓurondirta tan ko e golle e balle. Gollal ma e ballal maaɗa e neɗɗaagal maaɗa kasi. Min ko ɗum woni heen yiyandam, heddi ko fof ko caakan. Allah jaaraama, a jaaraama Amadou Tidiani War, lollirɗo Fuutankili. Musidɓe tedduɓe, hettiyankooɓe Weltaare Ɓiɓɓe Fulɓe, Anndu Diine Maaɗa e Fedde Heblo Sukaaɓe Afrik, e denndaangal pelle meɗen, pelle goɗɗe gonɗe e WhatsApp kala e kuuɓal, aadi men mataw ko ɗo tigi haaɗi e oɗo alet hannde. En kettiima jaabuuji musidɗo men Amadou Tidiani War ko faati e bannge ɓamtaare walla ngonka Fedde Heblo Sukaaɓe Afrik toon to ngannduɗaa ko woni Italie, kono kadi o jaabii men ko faati e bannge ngonka makko kanko e hoore makko, o yoga e naamnde en cuuti ngam huccitde e makko. Ɗum noon ko ɗo tigi kaaɗɗen e banndiraaɓe e musidɓe haa yontere faande so Allah jaɓi. Ɗum noon Ahmadou Tidiani War, golle ma njooɗi peewi, denndaangal banndiraaɓe kala mbeltanimaama. Min njaarniima kadi no feewi, sababu ne ma uddirata men dame, ngam ngaren ɗo e galle o kadi, mbaawen yewtidde, mbaawen yiitondirde, mbaawa kadi haaldude e banndiraaɓe ɓe. Ɗum noon, yo Allah hokken ñalde e dow jam, weedde e dow jam, ñalde e dow jam, hirde e dow jam, jam duumo e ɓerɗe men. Allahumma amin. Aadi men e tufnde ganndal ko alet paaɗo. Mbe sikki mon konngol ngol jogiɗa aɗa haala, tokar. Walla so tawi alaa tan, mbayen ɗum ngudden laawol gootol. Ɗum noon ɗo e sawto o wonnoo ɗo ko musidɗo mon Amadou Moussa Anne. Ciftinen to bannge karallaagal woni toon ko Moussa Sy Boobo Pullo, gorko mo Njaawalli. Gaaci ɗi wonnoo ɗo heen ko Colossal. Ɗum noon yo Allah hokku en ñalde e dow jam. Allahumma amin.